وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإيمان، نحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. Musidɓe julɓe tedduɓe, on weltanaama, on jarnaama, on tolnaama ka Radio City FM. Haray hiɗon jarna, hiɗon tolna, hiɗon weltana. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hannde kadi en hewti ka radio ɗo. Haray meɗen weltani on, jarni on karamoko me'en ɓe seenike, ɗum ko Oustaz Mouhammadoul Amin. Hiɓe yooɓani en ɗo mawdu'u hittuɗo, mawdu'u wonduɗo e nafoore moolanaande. Ɗum le ko honɗum? Ko wi'etee moƴƴintingol hakkunde haanuɓe moƴƴinde, haanuɓe weldude, haanuɓe naɓidude, haanuɓe wallindirde, fii yo ɓe waawu naɓidude, ɓe wallindira, ɓe moƴƴina hakkundeeji maɓɓe no moƴƴiri. Haray ko on mawdu'u ɗon woni ko ɓe suɓani en. Haray ko toolii mooɗon ka laawol kisal, ko toolii mooɗon ka radio ɗo. Haray meɗen weltani on, jarni on. Yo Allahu subhanahu wa ta'ala o moƴƴinan, o jaɓana en dewe ɗen. Haray meɗen wi'a on, tafaddal ya ustaz. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أصلي وأسلم على حبيب قلوبنا ونور بصرنا وطب الفؤاد محمد رسول الله، وعلى من سلك إلى طريقه إلى يوم الدين. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. E musidɓe julɓe, ɓaawo on ɓe maakani on ɗo Cheikh Mouhamadou Julde ɓe Bañang Labe, e wonɓe Conakry ɗo, jogani ɓe en e o Bañang Technologie, e mo ndaari ka laawol kisal o waaway faamude, kañum e min Mouhamadoul Amine Ibn Abdoul Aziz Ba jibinaaɗo Kaytun Teba Kubiya Labe, e yaltuɗo Kulliyatu Da'wa Usuluddin Al Jamiatul Islamiyya, e Al Madinatu Munawwara e ndi leydi Mamlakatul Arabiyatu Saudiya. Haray miɗo Conakry ɗo fewndo ɗo, meɗen ɗo, haray ko radio City FM 88.1 wonɗo Koloma ɗo, haray wawɓe eta wonɓe waɗande en no waawen hejjindirde e yewtere nden. Ɗum ko haray, ɗum ko Kadiatou Fofana, kañum e Maimouna Camara. Haray ko ɓe woni e wallude no hejjiren ɗo. Ɗum noon numéro radio on, toujours haray mi anndintina on. Haray ko City FM 88.1, wano numéro on ko 622 83 46 46. Haray ko o woni, ɗum woni numéro radio on ka noddoyton men. Si ɓuroyi ɗo seeɗa, inchallahu, Cheikh Mamadou Julde, haray auditeur ɓen enen ko ɓe jiɓoyi ɓe, ɓe waawi lanndaade. Inchallah. Jooni noon maaku, programme on ko no maakirɗon noon, Cheikh Mouhamadou Julde, ko islahu zatul bayn. Naam. Ko moƴƴingol hakkunde yimɓe ɗiɗo, maa groupe aji ɗiɗi. Ko ɗum woni yewtere nde. Ko honɗum Lislaamu yamiri e muɗum, ko ɗum ɗon wonɗon e ɓanginde. Fa innama ala rasulina al balagul mubin. Ko wodan Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko yottingol ɓangungol. Enen kadi ko yiɗen no windi e defte selluɗe, ko ɗum wonɗen e yottinde. Feere wo alaa moƴƴingol hakkunde yimɓe ɗiɗo, moƴƴingol hakkunde yimɓe ɓen, Cheikh Mouhamadou Julde, wa huwa mawdu'un la shakka fihi annahu muhimmun jiddan. Fii honɗum? Lima yatarattabu alayhi min al athari al hamida wal awaqibi al hasana. Sabu piiji wonduɗi e nafa, waɗay battane moƴƴe, yimɓe ɓen weltoray ko ɗum ɗon woni e muɗum. E moƴƴingol ngol ko ɗum haani. Moƴƴingol ko kontor bononda. Ko ɗum waɗi si Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala o daali ka suratu Al-Baqara, "Wallahu ya'lamul mufsida minal muslih." Allahu lanɗo gooto on no anndi bonnoowo on e moƴƴinoowo on, fof Allahu lanɗo gooto on no anndi. Naam. Jooni noon, ko honɗum faandiɗen e moƴƴingol ngol hakkunde yimɓe ɗiɗo, Cheikh? Naam. Ko feddeeji ɗiɗi ɗi annduɗaa no hakkunde julɓe ɓen. Haray no ɗaɓɓa hakkunde maɓɓe, yo julɓe ɓen moƴƴinti yewto hakkunde maɓɓe. Hara ko yewtere Lislaamu nden ɓe waawa moƴƴondirde, ko ɗum ɗon woni ko nafata leydi ndi. Ko ɗum woni ko nafata yimɓe ɓen. Pellet. Sabu Allah no daali ka Suratul Anbiya, ko Qur'aana on dalinorten e maako Nelaaɗo, Cheikh. Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala o daali ka Alqur'aan, "Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun." Ɗe mofte mon, e ɗe mofte ko mofte goote. Ko min woni joomi mon, rewee lan. Ko ɗum Allahu lanɗo goo ton daali. Ko noon kadi o daaliri ka Suratul Anfaali, "Wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum." Wata on wenju, wata on yeddondir, sakko lancoɗon fii mon on bona. Haray moƴƴana en. Fal islahu zatul bayn. Moƴƴingol hakkunde yimɓe, Cheikh Ahmad Julde, ko ka konnguɗi e ka ɓattingol ɓerɗe maɓɓe ɗen, fii yo ɓe rutto, ɓe gomɗina Allah subhanahu wa ta'ala, ɓe fof ɓe wona jeyaaɓe Allah, musiɓɓe. Wano Allahu lanɗo gooto on yamiriri non. Fal islamu alladhi bu'itha bihi nabi sallallahu alayhi wa sallam wahhada bayna al muslimin. L'islam mo nulaaɗo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam nulira sabu mum on, Cheikh Ahmad Julde. E ɗum wootinɗini, waɗi julɓe ɓen fop huunde wootere. Julɓe ɓen ko yo wonu huunde wootere. Ɓaawo nde ɓe sertino. Sabu ka fewndo ado l'islamu arde fil jahiliya, kanu mutafarriqin, hari ɓe serti. Tawi ɓeeɗa faalaaka ɓeeɗa. Ngol leñol ɗa faalaaka ngol ɗa. Tawi ko ɓe ayruɓe. Tawi on nizaat, tawi ko gereeji e yeddondiral tun wonno hakkunde maɓɓe seeɗa. Ɗum tawi hino duumino hakkunde maɓɓe, lannataano hakkunde Arabu ɓen, ado nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam nuleede. Hari ko ɓe kanu mutabaghidin, tawi ɓe faalindiraaka. Ngol leñol ngol ɗa faalaaka ngol leñol ɗa, ngol leñol ɗa faalaaka ngol leñol ɗa. Waawuɓe ɓen no yiltaade, waɗa doole mum e hoore waawa ɓen, ɓe tampina ɓe e ɗoftagol nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. On tuma e leƴƴi ɗin gomɗini, ɓe Allahu lanɗo gooto on waɗi peewal hakkunde maɓɓe, ɓe mooɓondiri, ɓe fof ɓe woni huunde wootere. On tuma ko tawi e konnaagu on iwi, ɓe fof ɓe woni hannde kadi ikhwanan mutahabbina, Cheikh. Ɓe woni musiɓɓe welduɓe. Fewndo on tuma. Ko ɗum si Allah daali ka Alqur'an, ka suratu Ali Imran ɗo, "Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana." Ɓe woni hannde kadi e neemaaji Allah ɗin, ɓe woni musiɓɓe. Wano Aws e Khazraj, hari ɓe weldaano, ɓe piiridayno. Nulaaɗo ba seyni ka Madina, hiɓɓindiri hakkunde maɓɓe, ɓe woni hannde kadi yiiduɓe weldi hannde kadi, haa wengo hannde haa yawmul qiyamati, so a yehi a senndindirta ko hombo woni Aws, ko hombo woni Khazraj, sana hara yiyata. Ɗum fof woni e huunde wootere, gomɗinɓe huunde wootere, jokkuɓe huunde wootere. Ko noon haaniri hakkunde on tuma ayɓe ɓen, ngaynguyagal ngal wonti giggol, woni neema, subhanallah, woni neema, Cheikh. Ko neema on ko on ɗum ko ni'matul iman, neema liimaanu, e jokkugol nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam on. Ko ɗum ɗon e nangi ɓe, ko ɗum waɗi e maɓɓe. Ɗum noon neema liimaanu si woni e goɗɗo, nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam si jokkaama, halay ko ɗum ɗon ɗiɗo ɗiɗi tun waawi mooɓondirde e yimɓe ɓen, ɓe wona huunde wootere. Ɓe waawata mooɓondirde fii jawdi, maa fii tama'u. Ɗum waawata ɓe wonde huunde wootere. Wa innama jama'ahumul iman. Ko liimaanu on waawata mooɓondirde yimɓe ɓen. Sabu ko ɗum ɗon nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam nulira sabu mum. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko ɗum si tawi woni ɓe wi'i, "Law anfaqta ma fil ardi min al amwali an yu'allafa bayna qulubi ashabik falan tastati, ay falan yastati. Li anna al mala la yajma'u al qulub," Cheikh. Si tawi a waawi mooɓindirde hakkunde maɓɓe ka leydi, hakkunde sahabaaɓe ɓen fof, sa a sikki a waaway mooɓindirde, a waawata, ko waawata mooɓindirde ɓe ko liimaanu on. Jawdi ndi waawata mooɓindirde hakkunde yimɓe ɓen. Ɗum noon ko liimaanu on mooɓindirta hakkunde yimɓe, Cheikh. Haray on weltanaama fota, on jarnaama moƴƴa. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, en nanii fuɗɗoode mawdu o, haray tigi tigi on en weltanike ɓe. Haray ko non woniri. Haray hiɗen anndi bani Aadama on kala ko mooɓindiri ɓe si wanaa iimaan on e diina kan, ɓe waawataa feppude. Haray ko feppinta jama on ko iimaan on e diina kan. Haray tigi tigi on wakkiloɗen, jogitoɗen no fottiren, etoɗen no moƴƴiniren hakkundeeji meɗen, etoɗen mo kala jokka ko duwaa jokkude kon, ko ɗum ɗon fottindinta jama on. Haray wattane yila e ɗum, haray kontinane en mawdu on, ko mawdu laɓaaɗo addanɗon en ɗo. Yo Allaahu on newnan heɗitiiɓe ɓen e enen wonɓe e wolde ɓen faamugol gollitira, inchallah. Alhamdulillah. E Cheikh Oumar Julde, naam, en wasike hoore men e julɓe ɓen fop. Won jogagol liimaan. Ɗum si jooma daali, "Walakinna Allaha allafa bayna qulubihim." Ɓay liimaanu on woni Allah lanɗo gooto on, on tuma yitindini ɓerɗe maɓɓe ɗen, ɓe woni huunde wootere. "Inna Allaha azizun hakimun." Allah ko fooluɗo e laamu mum, ko hikmanteejo, waɗoowo huunde nden kadi haani wonde non. Allahu subhanahu wa taala. Ɓe fow on tuma hannde kadi julɓe woni, ɓe woni ɓaawo ngayngu ngun, ɓe woni musiɓɓe. Yiɗindirɓe, mutahabbina, mutanasirina. Yiɗindirɓe, wallondirooɓe, wasondirooɓe. Cheikh, ɓe woni ɗum hannde kadi. No laɓa. Fal islam huwa dinul haqqu alladhi wahhada bayna al qulubi al mutanafira. Ko l'islam tun waawata, diina l'islam rek waawata. Woni diina goonga ka annduɗaa waɗa yimɓe ɓen huunde wootere, ɓaawo ɓe serti, ɓe fof ɓe wona neene gooto, ben gooto. Ko ɗum ɗon mooɓindirta ɓerɗe sertunooɗe ɗen. Allahu lanɗo gooto on yawtana ɓe. On faami? Ko non wonnoo haa Allahu lanɗo gooto waɗi ɓe woni huunde wootere, haa ɓe naadi l'islam on jaziratul arab ila aqtari duniya, haa ka aduna fop l'islam on fatihina on tuma ɓe udditi fop. Fa kanat ummatal muslimina woni on tuma jama julɓe ɓen, inna julɓe ɓen on tuma. Minal mashriq ilal maghrib, Cheikh. Wa minal shimal ilal junub. Minal shimal ilal junub. Nano e ñaamo, funnaange e hirnaange on tuma fop woni dawla wahida, huunde wootere. L'islam, ɗum ko l'islam o wanno ɗum ɗo. Ko ɗum waɗi si Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala o daali ka suratu Tawba, "Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kulli walaw karihal mushrikun." Ha? Kanko woni nuluɗo nulaaɓe ɓen e peewal, e diina goonga, fii yo ɓe feññin goonga kan. Ɓe anndina yimɓe ɓen diina kan fop, hay si tawi woni sirkooɓe ɓen faalaaka, kono ɓe anndina yimɓe ɓen goonga on. On tuma non fatahaqqaqa, on tuma non haqonqini non, on tuma wa'dallahi subhanahu wa ta'ala, wa'dallahi, fodoore Allah nden haqonqini. On tuma feeñi, on tuma haa diina kan, e denndanangal e diinaaji ɗin fof anndi moodi ka diina ɗo ko diina. Ko si hooti wowli e so wowlaali. Haa ka ɗo diina mooɓindirta ɓerɗe ɗe yimɓe ɓen, Arabu o, ɓalewo, ko ɗum si Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, on tuma ɓe maaki, "Annaasu kulluhum banu Adam." Yimɓe fof ko ɓii baaba Adama. "Wa Adama khuliqa min turabin." Adama ko taga ko e mbullaari. "La fadla li arabiyyin ala ajamiyin, wala li ajamiyin ala arabiyyin, wala ahmarin ala aswadin, wala aswadin ala ahmarin illa bittaqwa." Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki on tuma, ɓural ala e hoore Arabuujo. Arabu ɓura ɓaleejo, ɓaleejo ɓura daneejo, boɗeejo ɓura ɓaleejo. Hay gooto ɓura oya, si wonaa kulol Allah ngol. Ko ɗum si jooma daali ka suuratu Hujurat, "Inna akramakum indallahi atqakum." Ko ɓuri mon teddude, ɓurɓe teddude ka Allah ɓen, ko ɓurɓe hulde Allah ɓen. Ko ɓen ɓuri teddude ka Allah. Ko ɓen Allah ɓuri yidde, Cheikh. Ko ɗum ɗon waɗi wahhada al islam bayna al qulubi wa shu'ubi. L'islam on no wootinɗini, waɗi ɓerɗe ɗen, yimɓe ɓen e ɓerɗe people on, jama on fof huunde wootere l'islam on. Ɓe fof ɓe wona umma wahida, mofte goote, denndanangal maɓɓe, leƴƴi ɗin fof woni huunde wootere. Kono alaa ko mooɓindirta hakkunde ɓerɗe ɗen, waɗa yimɓe ɓen fof huunde wootere, illa hadha din. So wonaa ka diina l'islam, Cheikh. En wasiike julɓe yo ɓe watta yili, ɓe gollira diina kan. Ko ɗum ɗo diino on, ko ɗum ɗon woni diina kan non, ko addiinu sahih. Ko diina selluka kan. Si a janngii defte haa honde tuma de, si ɗe sella, ɗe watta wono gootum, ɗe yiltataama, ɗe sansataama, ɗe okkataama liimaan. Ko mais defte selluɗe ɗen. Ko ɗum waɗi si Imam Maliki, Imam Darul Hijra, Malik ibn Anas rahimahullah, o wi'i, "La yuslihu akhir hadhihi al umma illa ma aslaha awwaluha." Sakkitooɗo ɗe mofte, sakkitiiɓe, ɓe waawata moƴƴude so wonaa e ko aranɓe ɓe moƴƴunoo ko. Falladhi aslaha awwaluha huwa ad-dinu nasih. Ko on ɗum moƴƴinnooɓe ko diina, ad-dinu sahih, ko diina selluka kan. Wala yuslihu akhir hadhihi al umma illa ad-dinu sahih. Nulaaɗo, Imam Malik, ɓe maaki, diina kan waawata sellude, diina jamaa on, si wonaa ɓe jokku diina mofte, diina aditiiɓe ɓen selluka kan. Wal aqidatu salima, aqida selluɗo on, tawhiidi goongaajo on. immorde ka Allah. So wonaa ɗum, si tawhiidi on alaa, kala ko jannga ko faama o ko zéro seh. Gollotaako. Ɓe waawataa jokkude. Al iqtida'u bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Jokkugol Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fala yumkinu an yajma'a bayna al mutafarriqina wal mukhtalifin illa hadha ad-din. Seh, hay huunde alaa ko waawi jogindirde hakkunde sertuɓe ɓen e luutondirɓe ɓen, si wonaa ka diina l'islam. Si diina l'islam yonaali julɓe ɓe, haray alaa ko yonata ɓe. En wasiike hoore men e julɓe ɓen, kala innaaɗo ko julɗo fof, o naati nder ɗo, Seex. O tigi laɓɓin ɓernde mum, o yiɗana ɗimmo mum on ko o yiɗani hoore makko ko. En anndi Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi." Hay gooto e mon liimaanu mum on waawataa timmude haa o yiɗana ɗimmo makko on ko o yiɗani hoore makko ko. Julɓen ko yo ɓe wonu misal gooto. Misal ko Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam addi ko. Haray ko ni, Seex. On jarama fota, haray min weltanike on fota, min jarni on moƴƴa. Pellet ko ko yewtuɗon ɗo ko goonga ni. Ɗum ɗo ko yo jaɓe faame. Ko ngayngu e konnaagu e kotowi e problème ji ko woni ka leydi men ɗo. Ɗum hino hulɓini, ko problème moolanaaɗo, kono ɗum no waawi iwde. Ko on solution ɓe addani en ɗo. Mo kala e meɗen si ñaamaali ɗo, maayay heege few. Mo kala e meɗen yo moƴƴin ka woni ɗon. Mo kala si artirii haqqille mum ɗen ka diina l'islam, o wakkilike, o janngii, o faamii, o gollitirii, o waɗii ko ɓee moƴƴuɓe ɗo waɗunoo kon, ɓee feƴƴuɓe ɓe wonɗen e nande innde mum ɗo, woɓɓe e maɓɓe ko haɓunooɓe haa barmindiri, ko haɓunooɓe haa lorrindiri. Kono nde diina kan arnoo ɓe jogitii diina kan, ɓe wonno neene gooto, baaba gooto. Enen kadi hiɗen ɗo, diina kan no ka men ɗo, hiɗen ka leydi men ɗo, hino ɓuttuuji ɗin e moƴƴereeji ɗin ɗo. Ko haɗi wakkiloɗen enen kadi moƴƴinanen hoore men ɗo? Accen o ngayngu wi e konnaagu wi e bonnugol piiji. Kori yo ɗum nafataa en. Neɗɗo julɗo on fanni ma jikku makko on moƴƴaali, ko o jokki kon fow koko jokkinoyta mo haray. Wattane yila, wattane yila. Haray on jaaraama, Ustaaz, mi weltanike on. Haray kontinane e mawdu on, inchallah. Cheikh Mamadou Julde. Naam. Allahu lanɗo gooto on daali, "Wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin." Wallahi. Moƴƴine, Allah no yiɗi moƴƴinooɓe. Pellet. Ko noon Joomiraaɗo subhanahu wa taala o daali kadi, "Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Dhalika khayrun wa ahsanu ta'wila." Suratu Nisa. Si tawi on yeddondiri e huunde nden, rutte ka deftere Allah e ka sunna Nelaaɗo. Si tawi hiɗon gomɗini, ko sarti dey. Ko si ɗon gomɗini Allah, hiɗon anndi on wuuri, on maayay. So rutte ton, ko ɗum ɓuri on moƴƴande, ko ɗum ɗon woni e waylitorgal moƴƴal, battane moƴƴe. Ko ɗum ɗon woni khayr, Cheikh. Fil haadir, fewndo ɗo, ko noon kala tawaaɗo fewndo ɗo o, fil mustaqbal o, e moƴƴere nden fewndo ɗo o, e moƴƴere ko woni arde o, feere o alaa, me rutte ka deftere Allah, me rutte ka Allah. Ko ɗum si jooma daali, "Wa makhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allahi, dhalikumullahu rabbi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib." Cheikh. E so luutondiri, kala ko luutondirɗon kon, ñaawoore mum ka Allah woni. Ñaawine e Allah. Allah o lanɗo gooto on, ko kanko jeyi mo bee men, kanko jeyi en. Ko kanko haanɗen wakkilorde, sabu ko ka makko hooteten. Fa iqamatu hadha din tajma'u bayna qulubil mukhtalifin. Ñinnugol, wonugol e diina kan, no mooɓindira hakkunde luutondirɓe. Feddeeji ɗin, ɓe salo haɓude. Wal ikhtilafu bayna nnas, luutondiral hakkunde yimɓe moƴƴa. Idha uqima, si tawi woni ɗum waɗaama hara ko iqama sahiha, no selliri non, haaju jama o moƴƴay. Haray ko ɗum ɗon yamirɗen ɓe. E luutondiral ngal, sertigal ngal moƴƴa. Innahum lam yuqimu din kama yanbaghi, bal dinuhum fihi khalalun. Si tawi woni ɓe julɗo e julɗo, julɓe ɓen, feddeeji julɓe ɓen, nde fedde ɗo ko julɓe, nde ɗo fedde ko julɓe, ɓe haɓi, ɓe luutondiri, ɓe ndaaraali ko Allah daali e ko Nulaaɗo maaki, haray ɓe perdi. Cheikh, haray ɓe perdi. Si ɓe ñinnaali, si ɓe golliraali diina kan, ɓe inni ko ɓe julɓe, haray ɓe perdi dey. Haray si ɓe jillindiri e diina maɓɓe kan, haray ɓe perdi. Ɗum ɗon haray yo Allah dandu en ɗum ɗon jillindirgo e diina kan. On tuma haray ko arata ɗon si jillondiraama, ko sertigal e luutondiral. Haray ɓay diina ñiiɓinaaka haray. Yo Allah dandu en ɗum ɗon. Haray julɓe wona e ɓe ɗumanno waɗa, ɓe waɗu ikhtilaf, luurondiral hakkunde maɓɓe e yeddondiral. Si tawi Qur'ana on ñaawitirama, ida hukima kitabullah wa sunnati rasulihi, ida hukima kitaballah wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, si tawi woni ɓe ñaawirama deftere Allah nde e sunna Nelaaɗo on, moƴƴay, Cheikh. Wallahi moƴƴay. Wa ida kana hadha ad-din huwa alladhi wahhada bayna salafi ala al-ikhtilafi qabailihim. Hiɗen andi ka diina ko ka wotinɗinno hakkunde leƴƴi ɗin fop, ɓe fof ɓe woni hunde wootere. Ɓe fuɗɗi gila ka ɓe fuɗɗi, ɓe konki, ɓe naadi l'islam on, on no wiruɗen non nokkel ɗin fop. Ko sabu jokkugol angal luutondirgol wongol hunde wootere nde. L'islam yiɗa certal, Cheikh. L'islam on ko yiɗi an yuwahhidu, ko yiɗa ɓe woni hunde wootere. Zaman, kala jamanu, jamanu ngu wona hunde wootere. Ila an taquma sa'a, ha darngal ngal daro, ɓe beyo moƴƴin fewndo mum on. Ko ɗum ɗon haray julɓe ɓe yamodira. Sabu Jomiraɗo subhanahu wa ta'ala o daali ka suratu sura, "Wa an aqimu dina wa la tatafarraqu fihi." Ñinne diina kan, ñiiɓe e diina l'islam kan, wala tatafarraqu fihi, wata on sertu ton. Ɗum ko teddungal julɓe. An yakuna dina wahidan, tawa diina kan ko gootum. Hara wonata luural hakkunde maɓɓe e ngayngu, e konnaagu, hakkunde laawi laawi feddeji ɗin, ma e ɗuma fop yo ɓe won hunde wootere. Hara ɓe luutondiraali. Sabu Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala o daali, "Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi." Suratul An'am. Ngol laawol an ɗo ko laawol feewngol, laawol l'islam, jokkengol, wata on jokku laawi laawi, sakko serton, ma feddeji feddeji. Ko yon wonu hunde wootere. Inna al islah dhatul bayn. Ko honɗum woni moƴƴingol hakkunde welduɓe, Cheikh? Izalatul firaq wal ikhtilaf, ko ittugol feddeji ɗin e luurondiral ngal, hara ɓe jaɓaali woofude diina kan ko wi ko. Ko ɗum ɗon ɓe hara ko sabu luutondiral ngal, ɓe woni e perdinde hoore maɓɓe diina kan haa ɓe naatoya yiite. Wal islahu qad yakunu bayna mutanazi'ayn. Ko honɗum woni moƴƴingol ngol? Ko hakkunde yeddondirɓe ɗiɗo. Foti ko feddeji ɗiɗi ma yimɓe ɗiɗo sen. Ko ɗum ɗo woni e moƴƴintingol ngol. Si tawi ɓe yeddondiri, ɗiɗo yeddondiri e julɓe ɓen, ma jama yeddondiri, ma feddeji ɗiɗi yeddondiri, yo yahe hakkunde maɓɓe, waɗe islah no moƴƴiri non, no Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam yamiriri non. Ɓe maaki, "Ala kulli salamin, man ahkama sadaqatan." Kala moƴƴinɗo hakkunde feddeji ɗi, ɓe jaɓi, ɓe moƴƴi, Allah o lanɗo gooto on waɗanay ɓe ittuɓe sadaka. Ko noon ɓe Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki. Wa dhakara anna hadhihi sadaqat an ta'dila bayna ithnayn, fa hadhihi sadaqa. Nde nunɗata, nunɗo ton hakkunde mon on ɗiɗo, ma hakkunde feddeji ɗin ɗiɗi, julɗo e julɗo nunɗo hakkunde mum, ɗum ɗon kadi no wayi wa ittuɗo anniyagol itta sadaka. Ko sadaka non oti jaɓante aduna e laakhara. Ɗum ko teddungal julɓe ɓen, ko ɗum wasiɗen ɓe, Cheikh. On jarama fota, haray mi weltanike on moƴƴa, haray tigi tigi on musidɓe julɓe tedduɓe. En ɓeydike ɗo kadi hannde kadi moƴƴa, inchallahu min jonnay on joni micro o. Hara on waway noddude, ɓeyden humpondirde ɓayru nde yewtere ɗo no hana faamede moƴƴa non. Nde no hana faamede, nde no hana gollitirede, ko fii honɗum? Si ɗum ɗo gollitiraka, bonnanay wonɓe e bonnude ɓen moƴƴa non ɓuri ko ɓe woni e bonnude kon. Haray wattane yilay ɗum moƴƴa, ettoɗen moƴƴinen hakkundeji meɗen. Yahata ha wona ko woɓɓe goo miiji ma ko woɓɓe goo faala, wi'ugol kañum ko yimɓe mum ɓen tun, ko leñol mum ngol tun, ɗum wawata marsude. Ha hande yi'ali peeyi gooto mo leñol gootol. En yi'ali ka goɗɗo gaynani goɗɗum hoore makko. En yi'ali hay e gooto mo tawi kanko koko o golli kon tun o woni e gollitirde. O gollitirta ko goɗɗo goo waɗi, ɗum wawata marsude. Neeɓi fof neeɓi ko yimɓe ɓen faamondirte, wallindire, wonde naɓide. Ko ɗum waɗi si karamo ko maɓɓe ɓen no maaka, wondema junngo woto kellata. Si a kellay ko ma juɗɗe wona ɗiɗi. Hondu woturu unata, hondu woturu tamata undugal. Ko kolli ɗin fof woni e hawtudude tama. Acce yiɗindiren, wallindiren, nafindiren. Ko ko woɓɓe miiji ɗum gasata fes, few, ɗum wawata kadi marsude. Ne fof neeɓi ko ma yiɗindire, wallindire, nafindire. O mawdu mo ɓe waɗani en ɗo, ka ɓe ƴetti ɗum ɗo ton ko ka selli few. Haray wattane yila e muɗum, on jarama, on weltanama, min jonnay on joni. haray anten on humpondiren inchallah. Cheikh Mouhamadou Julde. Naam. E ko ni woniri, si tawi yimɓe ɗiɗo haɓi, Naam. hay si ko aaden e ɓeyngu mum, Pellet. ma aaden e ɓeynguuli mum, ko yo moƴƴintine hakkunde maɓɓe. Naam. Si yimɓe ɗiɗo haɓi, yo moƴƴintine. Si feddeji ɗiɗi julɓe haɓi, yo moƴƴintine. Naam. An yusliha baynahuma, yo moƴƴintine hakkunde maɓɓe. Naam. Ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Naam. Kala haɓuɓe wo, haɓuɓe julɓe ɓen, ko yo moƴƴintin hakkunde maɓɓe. Naam. E, al islahu wajibun alal muslimin. Naam. Moƴƴintingol ngol no waɗɗi hoore julɓe ɓen. Naam. Iza hasala tanazum, si tawi woni yeddondiral waɗi hakkunde, si ko leƴƴi ɗiɗi, ma jamaji ɗiɗi, ma aaden e ɓen mum, fop ko yo moƴƴintine. Wala yajuzu lil muslimin an yaqifu maktuful ayn bil aydi. Naam. Bal la budda at tadakhulu lissulhi baynahuma. Naam. Cheikh, daganta ko julɓe ɓen ɓe jooɗo ɓe fiɓa juuɗe, ma karama ko ɓen, ma anndu ɓe jooɗo fiɓa juuɗe. Naam. Hara ko tawi konnaagu no woodi hakkunde julɓe ɓen, Naam. ɓe wowlata. Naam. Ɓe jooɗo ɓe fiɓa juuɗe maɓɓe ɗen. Naam. E junngo ɓe ñobba juuɗe ɗen. Naam. Feere wo alaa, mais karama ko ɓen wowla goonga hakkunde julɓe ɓen. Naam. E hakkunde kala haɓuɓe. Naam. Si ko aaden e ɓeyngu mum, si ko yimɓe ɗiɗo haɓi, si ko julɗo julɗo, si ko jama e jama, Naam. kala julɓe ɓen haɓuɓe fii mum, ko yo julɓe moƴƴintin hakkunde maɓɓe. Naam. Ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Barama. No waɗɗi e julɓe ɓen fop, no waɗɗi gila dow haa ley. Naam. Fop nde tamondirta wona huunde wootere. Naam. Ko ɗum si tawi fof ɓuttina. Naam. Hara haɓaaka. Pellet. Ko ɗum ɗon hara bewre waɗaali. On jaarama. Hara tampindiro waɗaali. On jaarama. Ko ɗum waɗi si jooma daali, fa aslihu baynahuma bil adli. Naam. Moƴƴintinire hakkunde maɓɓe nunɗal. Naam. Wowlugol goonga o. Naam. Wa aqsitu, nunɗe. Inna Allaha yuhibbul muqsitin. On jaarama. Allah no yiɗi nunɗooɓe. On jaarama. Ɗum ɗo ko Allah lanɗo goo toon weltiniri, Naam. yeetike kala nunɗuɗo. Naam. E moƴƴinɗo, hara yande kadi o woni njaatigi Allah. Naam. Julɓe ɓen ko musiɓɓe, innamal mu'minuna ikhwa. Naam. Ko ɓe musiɓɓe, musiɗɗo, musiɓɓe haana haɓude. Naam. Wata ɓe haɓu huwondiral maɓɓe ngal, Cheikh. Naam. Kala no woniri yo ɓe wonu neene gooto, baaba gooto. Naam. Yo leƴƴi ɗi wonu huunde wootere. Naam. Neene gooto, baaba gooto. Jaarama. Julɓe wona huunde wootere, baaba gooto. Jaarama. E neene gooto, baaba gooto. Jaarama. E hawtuɓe leydi ɓe wona huunde wootere, baaba huunde wootere. Naam. Neene gooto, baaba gooto. On jaarama. Ɓe heɓa liimaanu. Naam. Si liimaanu alaa, haray moƴƴa fes. On jaarama. Ko ɗum ɗon e walli. E walluno Arabu ɓen. Naam. E ɓe wona ɓen fop. E jogiiɗo. Naam. E mo alaa. Marɗo e mo alaa. Wonɗo ka fula son e wonɗo ka saare. Naam. Fop woni huunde wootere. On jaarama. Haray ɗum ɗon fof ko noon wonirno hakkunde maɓɓe. Naam. Haray ko noon wonirno, Cheikh. On jaarama. Ɗum ɗo ko moƴƴondiral hakkunde yimɓe ɓen. On jaarama. Wa man yaf'al dhalika ibtigha mardatillahi, Naam. fa sawfa nu'tihi ajran azima. On jaarama. Mo moƴƴini, o jokki ko Allah welata kon, welata Allah kon. Naam. Fa sawfa nu'tihi ajran azima. On jaarama. Min yoɓay mo njoddi mawndi ñande janngo. On jaarama. Fa hadha targhibun. Naam. Ɗum ɗo ko weltanagol, weltingol. Naam. Kala yahuɗo e moƴƴintingol hakkunde yimɓe. On jaarama. E hakkunde e haɓuɓe. Naam. Foti ko aaden e ɓeyngu mum, On jaarama. foti ko feddeji ɗiɗi, foti ko julɓe ɗiɗo haɓi. On jaarama. Haray ko yo ɓe moƴƴintin, Cheikh. Inchallah. Haray ko ɗum ɗon e woni ko waɗɗi kon. On jaarama fota, albarka, mi weltanike on moƴƴa, min jarni on fota. Haray yo Allahu subhanahu wa ta'ala on honno moƴƴinan en, o jaɓana en dewe ɗen, Amin. o faamina en ko wonɗen e janngude kon, o arsika gollitirgol ko ko wonɗen e jentaade ɗo, wattane yila no gollitirɗen ɗum ɗo. Haray mi weltanike on, ustaz en, min jarni on fota. Haray tigi tigi on en jonnay numéro ji ɗin. Naam. Honno yimɓe ɓen ɓe nodda, ɓe humpito moƴƴa, ɓe ɓeyda faamude fii oɗo mawduu. Haray tigi tigi on ɓe annda, haray o yiigoy tigi tigi on seede hiɓe jenti radio on, hiɓe yiɗi radio on. Haray hiɗen toriiɓe kadi yo ɓe wallito radio on, woɓɓe noddi kisan. Haray hiɗen wernude ɓe inchallah. Haray on faala maakude goɗɗum go tawo. Jooni haray, inchallah, Cheikh, ko en anndintinay ɓe tun ko City FM 88.1. Naam, radio wonɗo Koloma ɗo. Inchallah. Ko ɗum woni e numéro on ko 622 83 46 46. On jaarama. Haray ko Cheikh Mamadou Julde, Cheikh Mamadou Amin. Naam, woni ka radio ɗo, inchallah. Naam, Ceerno Ibrahima Tawya, meɗen jenti on, naam. Naam. Awa, inchallah, ko tooli moɗon. Amin, amin. Amin. Inchallah. Naam. tigi haɗi hannde. Naam. Hannde a yiyata ɗo, ɗo yo haɓɓal Yahuudaajo ma yo haɓ oɗo e oɗo, julɓe tigi tigi woni e haɓude. Pellet, no hulɓini ha. Jooni noon haray meɗen toro kamɓe ɓe ɓeydu yandi, ɓe ɓeydu wakka jama o, faamina jama o. On jaaraama. Eyi, haray ko weltanagol o weltana julɗo moƴƴo. On jaaraama. On jaaraama fota, mi weltanike on moƴƴa, yo Allahu subhanahu wa ta'ala on yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Haray woɓɓe goo kadi seenike, en nani ko ɓee ɗoo maaki kon, haray ɓe weltanaama, ɓe jarnaama kamɓe kadi. Haray en nani ko ɓee ɗoo maaki kon, haray ɓe weltana. Naam, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Naam, ko homɓe? Naam, Cheikh. Awa, ko tooli mooɗon. Naam. Amin, amin, amin. Inchallah, inchallah. Inchallah. On jaaraama. Inchallah. Naam. On jaaraama. Awa, inchallah. Haray. Amin, amin. Amin, amin. Yo Allah newnu, moƴƴinana en en fow. O newnana en honno faamugol diina kan e gollitirgol diina kan. Awa, on jaaraama buy albarka, haray min weltanike on, min jarni on, inchallah. Naam. Awa, inchallah. Haray tigi tigi on, honno on weltanaama, haray musiɓɓe men ɓen no seenaade, woɓɓe goo kadi seenike. Haray ɓee ɗoo kadi hiɗen wernude ɓe, haray ko tooli mooɗon, inchallah. Haray on weltanaama, Cheikh. Naam. Haray jama on no seenaade moƴƴa, hiɗen weltanii ɓe, enen jarni ɓe. Haray koko Cheikh en maaki ɗoo kon, on nani ko ɓee ɗoo weltanii on kon, ɓe holli wondema o mawduu ɗoo no labaa, haray woɓɓe kadi seenike, inchallah. Naam, assalamu aleykum. Eyi, ko radio Koloma City FM, immorde Koloma 88.1. Eyi, alhamdulillahi, maake heña. Naam. Few. No woniri. Amin, amin. Amin. Amin, amin. Ha, no hulɓini. Amin, amin. Naam. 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 On jaaraama. Naam. Naam. Naam, nanike. On jaaraama. Haray mi, on jaaraama fota, mi weltanike on, yo Allah subhanahu wa taala yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Haray ustaz en on nani ko ɓee ɗoo maaki kon. Haray on weltanaama, haray on jarnaama fota, haray min weltanike on, inchallah. Awa, on jaaraama buy albarka. Haray yo Allahu moƴƴinan en, o jaɓana en dewe ɗen. Haray no maakirɗon ni, mo kala e si wakkilike senngo ka wontiri ton muraadu marsey. No woniri, no woniri, haray yo Allahu moƴƴinan en, o ɓeyda en faaminde ka ɗoo diina, inchallah. Naam, naam, ustaz en on nani ko ɓee ɗoo maaki kon. Haray ɓe weltanaama, woɓɓe kadi seenike, hiɗen tolnude ɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullah. On jaaraama de, na alaa toon ko homɓe wonɓe on to? Naam, meɗen jenti on. Naam. Naam. Few. Few. Pellet ɗum. Pellet. Jooni, jooni. On anndi. Si ɗon jogii lanndal, si ɓe jogii lanndal, ɓe lanndoo. Jooni. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, hiɗo weltana, hiɗo jarna fota. Haray tigi tigi on ko honno ko en anndu neɗɗo julɗo on no ɗaɓɓira honno moƴƴingol hakkunde julɗo ɗimmo makko on. Haray noon naa ko boni kon moƴƴinirte, ko ko moƴƴi kon moƴƴinirte. Haray ko yen eto moƴƴinen, inchallah, ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullah. Naam, ko homɓe wonɓe on to? Naam. Awa, inchallah. Naam. Naam. Ñaawoore ɗum ɗon nden, onon tigi on humpitike ñaawoore nden. Tigi tigi on mo halfinaama ko yo jonnitu. Si tawii ko on tigi halfinaa kon, ɗum hettorii karahan, hettorii seeɗa seeɗa, hettorike no halfinɗo on faaliraaka. Ñaawoore ɗum ɗon on ko on anndu ko neɗɗo on o bonni, o bonni bonnere moolanaande. Ɗum ɗon non no hulɓini haa feƴƴiti. Kala neɗɗo yo eto hara si o halfinaama, o waaway jonnitude kalifu on, ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude, haray tigi tigi on ko en watta yila e suɓu ɗin alhaaliiji moƴƴa, ko ɗum ɗon woni ñaawoore nden tigi tigi on. Naam, ka ustaas en. Naam. Naam, wa aleykum salam wa rahmatullah. Haray on weltanaama, on jarnaama, on tolnaama moƴƴa. Haray on honno on wattaniila fota e jentagol radio on. Haray honno ko welo welo moolanaango woni ko wondi en. Haray ko yen anndu Allahu subhanahu wa ta'ala ko waɗi si o hawtindiri en e ndii ɗoo leydi, ko fii yo en waawu moƴƴinde. Woɓɓe kadi seenike hiɗen wernude ɓe. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullah. Ah, jooni. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Naam, ko homɓe wonɓe on to? Naam, haray maake meɗen jenti on. Yo. Naam. Jaaraama. Naam. On jaaraama. Naam. Jaaraama. Haray, naam, ko noon woni. Naam. Few, few. Few. On jaaraama fota, haray mi weltanike on onon kadi moƴƴa. En haray wano ɓee ɗoo maakiri non, ko non woniri. Ko ɗum waɗi si wi'uɗen ɓee ɗaa, ko moƴƴingol ngol ɗaɓɓira ɗe, wonaa bonnugol ngol. Wonaa bone on moƴƴinirtee ko moƴƴi. Haray tigi tigi on yennugol, ɗum tawaaka ka e moƴƴingol. Haray aykingol ngol kadi tawaaka e moƴƴingol. Ko ɗum waɗi haray ko en reeno fota annden tigi tigi on. Si on tigi jonnaama maaku ka radio ɗoo, ko yo o anndu no o yewtira. Wonaa yo o yewtu ko haanaa ka yewteede. Si wonaa ɗum, haray tigi tigi on yo anndu, haray si tawii tun honno o jonnaaka loyru sariya, yo anndu Allahu subhanahu wa ta'ala on jonnoyay mo ɗum ñande goo. Haray ko ɗum waɗi eɗen toro jamaa on, kala nodduɗo ɗoo yo yewtu ko moƴƴi. En ɗaɓɓiraa ɗoo hay e gooto noddugol ɗoo yenna. Haray tigi tigi on ɗum ɗoo wonaa ko julɗo ɗaɓɓiraa déjà. Haray ɗo weltanaa eɗon jarnaa. Naam, Oustaz, on faala maakude ɗon si wernen ɓee ɗoo? Naam. Naam, Oustaz. Jooni ko yeetotoɗen jamaa on. Naam. Nulaaɗo maaki, "Qul khayran aw liyasmut." Naam. Wowlu ko moƴƴi, Naam. So wonaa ɗum deƴƴu. Ko non woni. So a inni, Kala ko goɗɗo waɗi o a wirtay mo, naam, ma wowlay. Naam. Julɗo wonaa noon yewtirte. No woniri. Enen ko moƴƴingol wonɗen. Naam. Ko ɗum waɗi si inɗen ko moƴƴingol hakkunde julɓe. Naam. Ɗum noon, si ɗa moƴƴinde hakkunde ma e goɗɗo, naam, wonaa ya wirto mo wowla ayibaaji ɗi o ɗumanni ɗin. Naam. Jamaa on fof nana. Naam. No gasa si tawi woni ko moƴƴere, no ɓurtay no bonnude. Naam. Haray wonaa noon. Awa, naam. No ko yo woti wowlu ko moƴƴi. Ko ɗum ɗon toriɗen jamaa on. On jaaraama, haray meɗen wernude ɓee ɗoo kadi. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, alhamdulillah. Ko homɓe wonɓe honto? Ko Jallo Alfa Mahmoudou Todo, wonɗo e Madina, Sakko Sakko Badal Bari ɗo. Naam, Cheikh Alpha Omar, meɗen jenti on ko tooli mooɗon, musiɓɓe kelɗuɓe, anndaaɓe. Ameɗa weltano tan, meɗen duwano yo Allahu Taala on tabintin on e hoore ko yiɗi o yarli. Amin, amin. Parce que on ko waɗa barki yewtereeji mooɗon ɗin, waɗa men menen kadi en ƴettu. Amin, Cheikh Alpha Omar. Miɗo duwano on kadi Nelaaɗo e sahaabaaɓe makko ɓe, yo Allahu Taala weltano kala weltaniiɗo ɓe, yo Allahu Taala sikkan kala sikkanɗo. Naam. Amin. Ko faatano annditinde taw, ɗo mi lanndaade. Naam. Kala adduɗo ɗo proposition ji go'o, a tawa mbiya ko menen ga men yirta on tigi na wona e bonodiral. Naam. Acce onon tigi yirto on tigi ɗo directement yeeso ɗon, haa ɗum ɗo ɗo woni ko haana yo jaɓa yirtaade ko fof. Ko noon woni. Ɗo woni tigi tigi ɗon. Menen ga men yirtinde na wona ko bonodiral, ɗum wona ko kala. Jazakumullah. Noon woni. Minen weltani on fota. Njaaraama. Ko ɓe lannditoo ɗon. Naam. Haray jooni ko o sunna. Naam. Honɗum wiyetee sunna? Honɗum wiyetee bid'a? Naam. Ko ɗum haray mi ɓaɗɗo. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Haray on nani ko Cheikh Alpha Omar yewti kon. Naam. Ɓeeɗo ko musiɓɓe men honno wonɓe Madina. Naam. Haray wakkiliiɓe ka diina moƴƴa e ka programme ji. Haray hiɗen weltanooɓe jarnaɓe moƴƴa, on nani ko ɓe maaki kon. Haray ɗo waawi jaabaade ɓe lanndal ngal, inchallah. Jooni ko raɓɓiɗi jaabotoɗen. Naam, naam. Ko wiyetee sunna. Naam. Ko jokkugol ko Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naam, jokki kon. Laawol Nulaaɗo ngol. Naam. Jokka ko Nulaaɗo maaki kon. Naam. Si o tigi jokki Nulaaɗo, aray jokki Allah. Ɓay ko ati'ullah wa ati'u rasula. Naam. On faami? Naam. Ko ɗum ɗon woni ɗum jokkugol ko Nulaaɗo maaki kon. Inchallah. Amma bid'a on, naam, ko kereyugol huunde, waɗa nde, catooɗo Nulaaɗo waɗaali, sahaaba waɗaali, ɓeya fof waɗaali. Naam. Inna ko ɓeydu ko moƴƴi kon. Naam. Si ko ko moƴƴi kon fof Nulaaɗo waɗi. Njaaraama. Ko kala ko woni ko Nulaaɗo waɗaali, e sahaaba ɓen waɗaali, naam, ɗum inni bid'a. On njaaraama. Haray woɓɓe seenike e wernude ɓe. Naam. Assalamu aleykum. Naam. On njaaraama, naala toon. Naam. Naam. Amin, amin. Naam. No woniri. Naam. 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 Amin. Naam. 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 On njaaraama. On njaaraama fota, haray mi weltanike on, yo Allah subhanahu wa taala on yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Haray on nani ko ɓe maaki ɗo kon, naam, fii mo heɓi kawtal bonngal, ko honno kanko o gerdata. Haray naam, Oustaz. Oustaz, en ko raɓɓiɗi jaabotoɗen. Naam. Si tawi o tigi heɓi kawtal bonngal, naam, yo waɗu ko Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam waɗnoo kon. Naam. Ɓay oya lorriiɓe haa o nawni, ɓe yi'aali mo. Naam. Ɓe yehi ɓe ndaaroyi mo. Ɓay ɓe ndaaroyi mo, ɓay ko woni ɓe tampinde kon, ɓe tawi o tampinaali ɓe ɗum fof. Naam. Ɓe yehi ɓe ndaaroyi koɗi wona o nawno. Naam. Ɓe inni ɓe yehi ndaarugol, ɓe tawi o nawno, ɓe inni, "E, koɗi jayti." Naam. Ɓe hooti, tawi o naataali Lislaam. Naam. O annino lorreeɓe ɓay ko ɓe julɓe. Naam. On tuma Allahu lanɗo gooto on waɗi, oya ɓay Nulaaɗo yiltitike tun, o inni, "He, no, o ko jokki kon ko goonga." O yehi o inni, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah." O naati l'islam ɗon. Ko ɗum ɗon waɗi. Si tawi woni o tigi bonni, o ndaari, o tawi an hiɗa moƴƴinde, neeɓata ñande goo hersoyay. Kono si o bonni a yottike, ko ɗon addata e ɗuma on. Kono sa muññike, Allahu lanɗo gooto on solbay hakkunde mum. Ko ɗum ɗon yamirɗe mbeɗa. On jarama fota haray tigi tigi on, honno ko ɗum woni ko faamuɗon, haray e ko landi ɗon kon, haray ko yon eto moƴƴinon, ko yon eto moƴƴinon, ko yon ndaaru solution ji moƴƴingol ngol fow. Onon eto ɗon moƴƴinon. Si tawi kanko o bonni, hara onon on bonnaali. Si kanko o moƴƴinaali, onon moƴƴinon. Haray ndaaron kadi kawtal ɓe mooɗon waaway ɓe yewtude hakkundeeji mooɗon, waawa mo haɗude, haray haa o acca. Haray non yo o anndu kala lorroowo goɗɗo, yo o anndu ko diina makko kan o woni e honno bonnude. Haray diina kan no yamiri yo moƴƴine. An si a woni lorroowo hiɗa ka nder diina, haray ya anndu diina ma kan marsaali taw few. Si neɗɗo on jikku mum on moƴƴaali, ko o jokki kon jokkinoyay mo. Haray hiɗen wernude ɓee ɗoo kadi, inchallahu, tammen on non ɓattike, haray maa ko ɓe wo ko ɓe yawno, inchallah. Naam, assalamu aleykum. Naam, ɓeyde maa ko on seeɗa yawno ɗon. Naam. Mi faamaali moƴƴa. Ɓeydite, mi faamaali moƴƴa. Kawno mon faami sa. Linetiwal. Naam, Oustaz, on nani landal maɓɓe ngal. Naam. Jooni jente ka radio, naam. E wiɗen ɓe, Oustaz. Naam. Naam, make. E wiɗen no haani. Naam. Sonnaajo julɗo, ka o waɗa linetiwal. Naam. E law ala. Naam, inchallah. No haani. Naam. Linetiwal ngal, ɗum ɗon fof ko suuɗiri ɗum e telemma, e bone makko on. Naam. Woɓɓe ɓen ko ɗum waɗirta. Naam. Si tawi woni o tigi woni himo buumi, himo waɗi ko l'islam o yamiri ko, o waɗi linetiwal hoore ɗon. Naam. Aray no haani. Naam. Ella o ala. Naam, inchallah. Ɗum ɗon wiɗen ɓe. Awa, on jaaraama. Haray woɓɓe kadi seenike wernan ɓen ɗon kadi heña, inchallah. Awa. Naam, naam, haray hiɗo weltana, hiɗo jarna fota ɓee ɗoo ɓe seenike kono ɓe sentike. Haray hiɗen weltani jamaa julɓe wonɓe e jentaade e City FM. Haray immorde Koloma, haray tigi tigi on ko karamoko meɗen Oustaz Mouhamadoul Amine, ko enen wonduno e maɓɓe ɗoo. Haray tammen on hewti ka lannata. Haray meɗen weltani on, jarni on fota. Haray tigi tigi on ɓay tammen on no raɓɓiɗi ɗoo. Haray hiɗo waawi noddoyde, ɓeyden humpondirde. Haray tigi tigi on, on noddoyay ka numéroji ɗo'o. Ɓeyden humpondirde moƴƴa. Ɓayru ɗum ɗoo koko haana faamineede, haana yaññeede moƴƴa. Haray hiɗon weltana, hiɗon jarna moƴƴa. Haray min numéro on ko 628 08 87 07 e 664 33 06 56. Karamoko men no ɗoo, ɓe maakanay on numéro maɓɓe on. Haray tigi tigi on ɓeydon ɓe noddude, ɓeydon ɓe honno lanndaade moƴƴa, wonande ko on faamaali kon no faamiron, maa si ko faljitugol ɓe kadi, hiɓe newni, hiɓe weltori, min kadi miɗo newni, miɗo weltori faljiteede. Haray tigi tigi on ko tooli mooɗon ka City FM, haray hiɗo weltana moƴƴa. Haray no meɗen tori o yandi wallitagol oo ɗoo radio e addugol publicité ji mon ɗin gaa e moodi mo wallaama kan kadi ko yo wallu. Haray tigi tigi on ko yo on seeno, ko yo on seeno ko tooli mooɗon, inchallah. Haray ko noon Cheikh Mouhammad Julde. Naam. Haray min e numéro an on. Naam. Haray ko min, mi anndina ɓe taw ko min Mouhammadoul Amine Ibn Abdoul Aziz Ba, inchallah, jibinaaɗo Kaytunte Ba. Naam. Woni ɗo e onon Cheikh Mouhammad Julde Bañal Labe. Naam. Haray wonno e waɗde yewtere nden ɗo. Inchallah. E numéro radio an on. Haray ko numéro téléphone an on. Naam. Haray ka téléphone numéro on ko 622, naam, 21 11 98. Inchallah. Woni Orange on. Inchallah. An ay, Arriva on ko 664, naam, 41, naam, e 79 13. Inchallah. Haray ko ɗiɗo woni kala ko oti jiɓi mo. Inchallah. E lanndal fii moƴƴingol hakkunde welduɓe. Naam. E ɗum ɗon on yewtere nden. Naam. Mo waawi lanndaade, inchallah. Inchallah. Haray toujours ko City FM 88.1. Naam. Koloma ɗo wonɗen waɗde yewtere nden. Inchallah. Haray ko wonanno en ka senngo masinji to. Inchallah. Haray ko Kajjatu Fofana, naam, kañum e Maymuna Kamara. Ko kamɓe wonno e waɗde no waawen hejjidirde yewtere nden. Ɓe jaaraama. Haray eɗen du'i, ɗen weltani jamaa o. Naam. Miɗen weltani e julɓe leydi ndi fop. Laawol kisal. Eɗen weltani e ke telen makka Laawol Kisal. Naam. Ɓe waawoyta ndaaroyde yewtere nde. Inchallah. Ɓe waawa yi'oyde, inchallah. So ɓe ndaaroyi ka Laawol Kisal, naam, ɓe yi'oya yewtere nden ɗon. On jaaraama. Kadi inchallah ɓe ɓeydo. Inchallah. Haray eɗen tori Allah. Naam. Yo Allah okkor en no waɗen aduna e laakhara, amin, yeɗa en aljanna. Amin, amin. Yo Allah waɗu barke e gollooɓe ka radio, e directeur radio, amin, e jooma radio on. Inchallah. Yo Allah waɗu barke e gollooɓe, waɗa barke e meɗen. Inchallah. En fof yo Allah yoɓ en ko ɓuri moƴƴude, hettiiɓe en fof e ley yimɓe leydi ndi fof. En torki Allah, Allah en mooɓa, yo Allah dandu en lancaade, Allah moƴƴin fii men aduna e laakhara. Inchallah. Junna en duuɓi, moƴƴina en jikku, okka en battane moƴƴe, yeɗa en jannatul firdaus. Amin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة، آمين، وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, on weltanaama, on jarnaama fota. Haray tigi tigi on, haray ko welo welo moolanaango. Haray en nani ko ɓee ɗoo maaki kon. Haray on fof mooɗon hiɗo weltanaa, hiɗon jarnaa. Haray tigi tigi on weltanaama, ustaas en, musidɓe ɗuuɗuɓe winndani on ɗoo. Haray wonɓe ka yaasi, haray hiɓe weltani on, jarni on fota, wano jaaja men Aysatu, kamɓe kadi ɓe holli ɓe weltike. Wano koto Abdourahmane Bari, ɓe salmini on. E koto Alsayni kono Kunja, koto Alsayni Balde, ɓe holli ɓe weltike. E koto men Cheikh Oumar Sow, ɓe holli ɓe weltike. E koto Abdourahmane Bari, ɓe winndani en assalamu aleykum. E koto men Sow, ɓe winndani en amin. E jaaja men Kajjatu Bari, ɓee ɗoo ko tokara ɓee ɗoo. Haray tigi tigi on, kamɓe kadi ɓe salmini on, ɓe weltanike on kadi onon journaliste ɓe ɓen. Haray e honno koto men Idrissa Diallo, haray ɓe weltanike on, ɓe jarni on fota. E koto Amadou Diallo, haray ɓee ɗoo kadi weltanike on. E koto Sow, ɓee ɗoo kadi weltanike on moƴƴa. E koto men Ibrahima Diallo, haray ɓee ɗoo kadi weltanike on Oustaz. Haray e koto men kañum kadi honno Souleymane Diallo, ɓee ɗoo kadi ɓe holli ɓe weltike. E koto men kañum kadi Sununu Diallo, ɓe holli ɓe weltike. E honno e jaaja men Salimatu Diallo, kamɓe kadi ɓe inni amina e ko duwi on kon. E jaaja men Fatoumata Ba, kamɓe kadi ɓe holli ɓe weltike. E jaaja men kañum kadi Kajjatu Ba, haray tokora journaliste ɓe ɓen ɗoo, haray ɓee ɗoo kadi ɓe honno ɓe holli ɓe weltike. E koto men honno wi'eteeɓe ɗoo Pullo Guinée, haray ɓe winndi merci beaucoup, haray ɓe weltanike on. E koto men Diallo, kamɓe kadi ɓe holli ɓe weltike. E jaaja men Binta mo Lamarana Diallo, kamɓe kadi ɓe holli ɓe weltike. E Diallo Oumar, kamɓe kadi ɓe holli ɓe weltike. E jaaja men Aminata Diallo, kamɓe kadi ɓe holli ɓe weltanike on. Haray tigi tigi on, e honno jaaja men Isatou Diallo, haray kamɓe kadi ɓe holli ɓe weltike. E honno e koto men honno Mouhamadou Balde, haray tigi tigi on ɓee ɗoo ɓe maaki, haray honno je vous suis, je vous salue depuis en Italie. Haray vraiment merci beaucoup. Haray on jaaraama fota. Haray tigi tigi on ɓe weltanike on kamɓe kadi. Ɓee ɗoo fof ko wonɓe e leyɗe woɗɗuɗe. Haray ko honɗum marɗon ko maakanon ɓee ɗoo, inchallah? Jazakumullahu anna khair. Naam. Allah yoɓu ko ɓuri e moƴƴude. Amin. Acciden haa ɓooya juuta, moƴƴina haajuuji meɗen. Amin. Yo Allah, kamɓe heɗiiɓe winndi ɓen fof, yo Allah yoɓ ɓe ko ɓuri e moƴƴude, moƴƴina haajuuji maɓɓe. Amin. Yeɗa en aljanna. Amin. En torki Allah, Allah waɗu en moƴƴinooɓe, Allah dande wonde bonnooɓe. Amin. Yo Allah okku en du'a jaabiiɗo, moƴƴina haajuuji meɗen aduna e laakhara. Amin, amin. Ya rabbi samawati wal ard. Amin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Sallallahu alayhi wa sallam. Haray ɓe weltanike on, ɓe jarni on fota. Haray tigi tigi on, haray journaliste ɓe ɓen kadi weltanike on moƴƴa. Haray ɓe jarni on, kamɓe kadi ɓe weltanike on. Haray en fof meɗen en weltondirani. Haray koto men kañum kadi Diallo, kamɓe kadi ɓe inni amina, amin. E ko duwi ɗon kon. Haray ɗen hatta waɗo, inchallah.